On tottama konngol. Moussa Oumar Bari. To Guinée waɗi jonte ɗiɗi pawɗe balɗe ko orgal woteje hoore yaako leydi puɗɗi tawi ko wotide tijjadi ñande nogas e jeetati lewru ndu gonɗen puɗɗi e nder leydi ndi hewɓe ne jiiri ngal orgal ko ɓuuɓngal e jeyanɗe yoga e mataw koko gayi kokkoli ɗi tawtoraka e ɗe ɗo woote foof wadde noon ñande nogas e jeetati lewru sappo e ɗiɗi ɓuuru général Mamadji Doumbouya keptuɗo laamu e nder lewru jeena ɓuuru hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho ma tirodir e candidat ɓe jeetato woɗɓe tedduɓe caggal nde calmini on ko holno jiiruɗon ndi leydi gila nde ngal orgal fuɗɗi e nder leydi ndi holko saabi orgal ngal jerwani hono no wowiri ni koɗo men e nde ɗo yewtere ko Alassane Balde hertoɗo dawro gonɗo toon to leydi Guinée gam tawi ɗon e nder yewtere nde ndewe e dow kowal kowal temedde ɗiɗi e nogas e goho capanɗe jeeɗiɗi e jeegom temedde jeegom capanɗe nayyi e nayyi sappo e ɗiɗi capanɗe jeetati